Nelaaɗo maaki, ko julɓe ɓen ɓurata heɓude neema mo ɓe ɓurata heɓugol ɗon yawmal qiyama, ko nde ɓe yi'oyta Allah subhanahu wa ta'ala, ɓe yi'a yeeso makko ngon. Nelaaɗo maaki, on yiiroyay Joomi mon, on yiiroyay Allah mooɗon on, onon julɓe ɓen, so on naatoyii aljanna, no yiiroton non lewru ndun ñande 13. Yimɓe tawɓe ɓen ɓe njanɗi ka buruure fow. Ɓay ka ca'e ga a ɓantataako ndaara lewru. Kono tawɓe ɓen njanɗi ka buruuji, hiɗon anndi si innaama hannde lewru ndun ndu heɓi 11, 12, 13, ñande 13 mayru. Hiɗen anndi nden ñande lewru ndun ko jalbundu. Hay so ko courant huɓɓi nder maaji ɗi, wona telen ka Fuutaaji. Ɓay menen men wonii ton. Jooni non ɗoo, Nelaaɗo maaki, kala naatoyɗo aljanna, o yi'oyay jooma makko. Kala julɗo moƴƴanaaɗo, a yi'oyay Allah. Jooni non, musiɓɓe julɓe, fii tun yen annditu seeɗa. Fii tun yen annditu seeɗa. Hannde, hannde, wallaahi, hara ko gooto pet e innen taw na hay sahaabaaɓe ɓen. Na hay sahaabaaɓe ɓen ton no woɗɗi. Annditee hannde si innaama Abdurrahman Sudais, julnoowo on Makka. Hannde himo arde leydi ka wonɗaa ɗon, an o wonɗo ndaarugol lan ɗo. Himo ari hannde quartier ka wonɗaa ɗon, Abdurrahman Sudais. Ko honno an immortoɗaa fii yahugol yi'a ɓee ɗo? Hara aɗa mari tan, ɓe accitaa kadi libre yo ɓe yahu ɓe yi'e. Si innaama non jooni ko gooto e sahaabaaɓe Nelaaɗo ɓen sallallahu alayhi wa sallam, innen Abu Bakrin Siddiq, ma Umar ibnul Khattab, si wi'aama hannde, hara ko e hoore goonga, en imaginay tun woni, wi'aama goɗɗo e ɓen hannde ari ɗo o. Hay si ko Makka o ari, hara goɗɗo e maɓɓe artuno. Wallahi, heɓotono seppooɓe iwa ɗo yaha. Kala ka wonɗaa, buy seppayno yaa yi'ugol. Jooni non, musiɓɓe julɓe, si wi'aama non jooni, wonaa Nelaaɗo on, wonaa ben men Aadama, wonaa sahaabaaɓe Nelaaɗo ɓen, bal ko wi'eteeɗo Allahu Rabbu samawati wal ardi on. Ko on ɗon woni arde présento yeeso ma. Yi'aa mo tawa jaa ko o taguno ma, ko o moƴƴinno ma fewndo alaa, ko o moƴƴini mawɓe maaɗa ɓen, ko o moƴƴini ndi leydi ndi wonɗaa wuurude e mum, ko o moƴƴini ɗan ndiyam, ko o jananoɗaa fii mum, ko o ɗo gollananoɗaa ko moƴƴi kon. Ko o ɗo ɓe ñaanoma waɗu fii sabilillah, ittu jawdi ma ndin, juulir sabu Allah, janngir Alqur'aana sabu Allah, ko o ɗo hoorannoɗaa. Jaa ko o wiyetee Allah. Musiɓɓe julɓe, hay ka wonɗen ɗo, wallahi. Yewtugol tun fii ɗum ɗo no jonna ma taw ko ɓenta kon chair de poule. Ɗum ɗo tun no jonna ma taw ka ɓernde ma ga, wallahi, welo welo. Mo si hewtoyaama yawmal qiyama, Allahu gayni jugement on. Si fow naatoyi aljanna, mo kala yii ko maranoo ko, tawari haa hannde Nelaaɗo maaki ko woni kon ka aljanna, yitere yi'aali. Ɓernde waataa miijagol, newro waataa nande siga ɗum. Jooni non tuma fow naati, yi'i, ndaari, haa tawi hannden kadi tigi tigi on alaa ko ɓe tanɗinii ɗo hannden kadi ɓeydete. Ɓe wi'i Allah imminoya malaykaaɓe ɓen ka aljanna, golla e ɓe ton ɓe. O inna nodde microji ɗi yo waɗu hito. Noddanee lan jiyaaɓe am ɓen. Wonɓe aljanna, hoɓɓe am ɓen. On anndi naatuɓe aljanna ɓen, ko hoɓɓe Allah ɓen non. Torki Allah. Yo Allah moƴƴu e meɗen, o naada en aljanna. Yo Allah dandu en yiite. Yo Allah dandu en letteede. Yo Allah dandu en bonde kala ko golleten ko tikkinta Allah subhanahu wa ta'ala. Yo Allah arsuku en gollugol ko welata mo. Torki Allah. Allah wi'a, noddanee lan hoɓɓe am ɓen. Aljanna on ko min jeyi mo. Naatuɓe nder gaa ɓen ko hoɓɓe am ɓen, noddanee lan ɓe. Ɓe ara. Miɗo faalaa ɓe ɓeydande goɗɗum. Naatuɓe aljanna ɓen, ɓe inna Allah, enen, a dandaali men naatugol yiite, naaduɗaa men aljanna, okkuɗaa men ko men faalaa gaa fow. Est-ce que no woodi ko heddii ko ɓeydetee? Ɓe inna hii. Allah invita ɓe salle wi VIP, salle wi ka tawata ɓe fof maɓɓe ɓe heƴay. Ɓe wi'i hara julle ɗen ton ko jaaman e kaŋŋe, wonaa non enen ko annduɗen ɗo kon, koye jaaman e ɗum ɗo, ɗum ɗo ko ko intee kon ko fake ni. Ko pirate o woni ɗen ko ko golli ɗo. Hara jullere kala ko jaaman e kaŋŋe. Julɓe ɓen ara ɓe jooɗo, ɓe habbo. Si ɓe habbike haa, patron on inna, taw on fof on weltike, on heɓi mo kala heɓi nder gaa ko weli ɗum kon, ɓe inna hii. O inna miɗo faalaa on ɓeydande. Mo kala miijo inna menen ko mi yii ɗo kon, alaa ko waato ɓeydagol ɗo. Onsay Allah subhanahu wa ta'ala, o yaltina yeeso makko ngon, o wi'a, "Assalamu aleykum. Jam e kisiyee wonu e mooɗon." Jamaa on jaabo, "Allahumma anta salam wa minka salam." Jooni non ɗo, yo Allah waɗoy en, en torki Allah, Allah waɗoy en taweteeɓe ɓee ɗo. Yo yayɓe jooma meɗen, taguɗo en on, annden jaa ko kanko ni.